jam hiramon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Julsar en garti hande oɗo ñalawma alkamisa nogas jeegom lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi habruji mon e ɗemgal Pulaar en guidor toon to États-Unis ƴeewen kadi hol ñalawmaji ɗi puɗɗen teskitade ko addi kanko Donald Trump mo ƴefta laamu habruji men international manayen toon to Mauritanie ƴeewen kadi famde holko dukete toon ko fate projet loi ƴeftanoɗo toon taw oɗon projet loi kadi ko holno parti politique cosirte toon to Mauritanie holno guuri ma en jaaton to Sénégal kadi ko dukoji goni toon d' abord hakkono kanko konngudi makko kanko Cheikh Oumar Diagne ɗum noon ko ministre gonɗo e gouvernement Bassirou Diomaye Faye biɗo wonde ko yimɓe ɓeɗo fellanoɓe toon to Thiaroye wiyeteɓe terroriste en wayno ko yimɓe ko traître uji e ko yimɓe kadi yanoɓe pour kalis donc ko halluji moƴƴani oɗo saha joni hande toon Sénégal kadi dukoji kadi nene continue oɗo saha joni hakkude gouvernement Macky Sall kanko Macky Sall nde porte plainte e kadi e yimɓe gouvernement makko kanko Bassirou Diomaye Faye e nder konngol amnesty toon Sénégal kadi e siftindon tan ko janggo woni ñalawma mo kanko Ousmane Sonko ɗaminama o arton to ensemble mabɓe national pour wadde déclaration makko mbiyata déclaration politique générale toon to Guinée ene wayni ko kamɓe yimɓe jeeɓe partiji kadi surtout parti civil en mbi wonde ko ñande capantati lewru décembre ko nden ɓe kaɗata gonɗinde han kadi ko wiyete transition toon to Guinée cakkitoɗon habruji men ko toon to Mozambique ne wayno ko haareji bonɗi goni toon ɗum noon ko hakkude kamɓe opposition e kamɓe kadi ardiɓe laamu ngu ɗum noon ko caggal nde woteji déclare toon woteji ɗi kadi déclara wonde ko kanko kamɓe ardinoɓe ɗe ndi ko kamɓe gañi ɗum won titre uji meɗen no oɗo journal hande mum mbaɗan toon ñalawma alhamis nogas jeegom lewru décembre hitande ujunnaji ɗe nogas nayyi ma en gartu joni joni dasuji mum radio jowarnade kaaleydi kanada ha Amérique ha France ha Sénégal ha Portugal ha Cameroun Afrique Amérique onon fof defere radio garaja nden bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Julsar jaam hiire mon ko adi fof en jafnima ɗeɗo balɗe ɓennuɗe fof ene wayno dande koko nanggano ɗum noon en jafnima kadi hawre kadi ɓe liggodtoɗum ɓe ko ɓuuri hen hewde kadi koko goni mission ngaji nder leydi toon to Mauritanie siftin tan kon kanko Donald Trump ene wayno ko ñande nogas lewru janvier ni ñande no woni wonde ko ñande no ƴeftata laamu makko ɗum noon ko siftinde tan no woni gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa kanko Donald Trump ko wi ko waɗata ama en ƴefti hen tan gueɗe tan hayso ko seeɗa en ɗeɗon gueɗe en mbi wonde ko ñalawma makko gadano kanko Donald Trump ko jogor waddi wonde ko d' abord e wiide makko kanko Donald Trump e kadi ko continue haala wonde ko frontiére gonɗo hakkude Mexique e États-Unis mo wuddu ɗum e kadi mo fuɗɗo kadi kanko Donald Trump ko mbiyata déportation ɓurɗo mawnude ko histoire Amérique mo waddu kadi jamiroje kala compagnie ji assoɓe ko fati ɓulli pétrole ɗum ko hunde kadi ne wayno koko laamuji ɓennuɗi ɗi surtout laamu kanko président Joe Biden ko hanno ɗum sibabude ustude kala ko fate ko ɓeydata changement climatique kanko Donald Trump kadi o wi ko mo artir kadi luwaji kewɗi ɗi ganduɗa kanko président Joe Biden no haaɗi ɗum surtout ko fate en ko environnement ɗum noon ko luwaji surtout ustude ko fate cuurki walla ustude ko fate gaz uji jahoji e weeyo kanko Donald Trump kadi ko haala wonde ko mo waɗ kadi o wi ko ordre exécutif pour yaafade kala yimɓe ɓe ganduɗa sokaɓe sibabude caɗele bannoɗe ñande jeegom janvier hitande ujunnaji ɗi nogas go ɗum noon ko siftindon ko yimɓe supporteruji makko ummunoɓe toon to batu makko mo wanno finalement jeenoy toon to congrès caggal mum ɗum kadi kanko Donald Trump kadi ma waɗi kadi ordre exécutif kala ɗo ganduɗa école aji kañumen koyemen taw ko jangguinoji en famnude leƴƴi États-Unis famnude gueɗe famnude yimɓe holko woni débat gorkata en kala ko woni leññamako e wiide mabɓe e kala kadi ko woni gueɗe patuɗe en holko gonda ko debbo e gorko surtout en taw koye sukaɓe jangguinto ɗum e leydi he kanko Donald Trump kadi o wi kadi mo ittu kadi luwaji ɗi ganduɗa en walla kuule ɗe ganduɗa kanko président Joe Biden waɗino ɗum noon kuule ɗe noon ko wayde ko yamirde autoji électrique holno pewnirte États-Unis walla kadi holno poti hutorede États-Unis o kadi mo yamir kanko Donald Trump kadi ko mbiyata tarif ɗum noon ko fati impôt ji surtout gueɗe gummiɗe toon to Mexique Canada e Chine ɗum kadi ko hunde ko ɓuuri ɗum ɗo kadi ko gueɗe tan listone mo woni ko jogor wadde kanko Donald Trump e nder ñalawma ko gadon ma en gartu hen e journuji men garoji donc siftin ɗon tan en wayni ko ñalawmaji poɗɗi tesirede caggal nde élection ngaji mbaɗi
ɗo États-Unis ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi ene wayno ko siftinɗon tan ko ñande 17 lewru décembre ɓennu ɗo hono kamɓe état ji ɗi fof ene wayno ɓe voti ko fate électeur uji ɗi ɓe cuuɓi yo jaa kañumen koye men ko gonɗina wonde ko kamɓe électeur uji ɗi holmoɓe cuuɓi yo won président ɗum noon ñande 25 lewru ɓennu lewru nduɗon jeyata ɗum noon ko hanki wono kamɓe électeur uji woteji mabɓe kamɓe électeur uji ɗi fof jettima toon to Washington tugnadi kadi e ko calendrier no wira ɗum noon ñande 3 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi hono kamɓe suudu représentant ji e sénat kamɓe ñande ɓe dandata pour ɓe mbawa miijade walla mbawa analyse holko ɓe keeɓi ko fate e ɗiɗo wosuji donc e oɗon ñalawma ñande 3 lewru janvier so tawi kanko gardiɗo congrès o heɓani coppiji ɗi ganduɗa enen gaare makko taw ko coppiji ko fate woteji électeur uji état ji ɗi foof ɓe ɗaɓɓa ɗum yo ummo toon to galle archive donc e nder oɗon ñalawma kadi hono kamɓe suudu représentant ji ko woni ordre mabɓe business garan ko suɓade hol gonowo speaker tawi ko kamɓe républicain continue jogade majorité hawnaki Mike Johnson kañum jogori continue wonde ardade kono noon ene wawi kadi ɗum waylo par ce que oɗo saha joni mo jogui caɗele kewɗe wonnande hakkude makko républicain ji yiɓɓe wonde ummo kanko natta wonde speaker ñande 6 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas joyyi ene wayno ko ñande hen hono kamɓe congrès ko ñande hen ɓe votata ɗum noon ko vice président mo États-Unis constitution no wiɗi en ngol ɗo lawol hawrata ko kanko Kamala Harris ko kanko jogori ardade toon to congrès ɗum noon ene wayno ko enveloppe aji gaddete toon pour ɓe konta hol woteji gonɗi hen pour électeur uji ha oɗon ñalawma ɓe ganda kamɓe yimɓe sénateur uji walla député ji ɗi fof hay goto ɓe ganda holko woni ɗin enveloppe aji ɗum noon ko hunde ummide toon to état ji arata e mabɓe ko ɗon guddide ɗum kanko vice président mo États-Unis ko kanko woni mawɗo congrès ko kanko donc janggata ɗiɗo résultat ji e kadi ko kanko hoore makko waɗata hen signature makko wonde ko gonɗini hol ɓurɗo hewde woteji ko fate électeur uji ko kañum woni gañiɗo fiyete présidence donc siftin ɗon tan e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go anko ancien président Donald Trump kanko hoore makko waɗino pression e vice président oɗon saaha Mike Pence pour yo salo hol woteji hitande ujunnaji ɗiɗi nogas ɗi pour janggude ɗum donc ene wayno ko ɗum ɗon Mike Pence sali kono ene wayno caggal muɗum hono kamɓe congrès ene wayno ɓe gonɗini ɗum woteji ɗum woni ko dugete hande ko nande nogas lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas joyyi ko ñande woni inauguration donc ene wayno ko à partir de midi ñande oɗon ñalawma ko ñanden kanko cuɓaɗo yo arde leydi ndi États-Unis ko kanko hoore makko ara toon o wona wonde pour wonde ko mbiyata wonde mo ardo leydi ndi e tugnade constitution ñamiri e siftinde ɗon tan kadi ene wayno ko kanko Donald Trump e nder hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go kanko hoore makko jaɓano arde oɗon cérémonie Biden wondata pour ne ƴefta laamu nde kono e tugnade ko time report hono kanko président Joe Biden o wima o tawi oɗo inauguration ko kanko hoore makko jogori salmodirde e Trump o yetta ɗum ɗum kadi ko tugnade hande konngudi kadi gommiɗi toon to Maison Blanche tako kanko Karine Jean-Pierre joguiɗo konngol toon to Maison Blanche haali donc ɗum ɗo woni datuji ɗi poɗɗon siftorde ko fate caggal woteji nde mbanno ñande 5 lewru novembre hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi e holko jogori arde ñalawmaji garoji ɗi hedde kanko président Trump ƴeftude laamu makko kabaruji e ɗemgal Pulaar e radio Jawol Sare habruji men international guiɗoɗen ko toon to Mauritanie ɗum noon ko ñande allarba ɓennuɗo 25 lewru décembre hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi wani ko conseil des ministres mabɓe ƴeftino projet de loi goto projet de loi o ɓe mbi ɗum ko ordonnance numéro 91 tiré 24 ɗum noon ko ñande 25 juillet hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas go wonno ene wayno oɗon projet de loi ene wayno ko o waylama holno parti ji politique cosirte holno gurdirte holno kadi no mbaylorto ɗum noon ko condition ngaji mbaɗaɗe hen ni kewi eɗen mbawi limtinen hen seeɗa tan en oɗo saha joni ene wayno ɓeydama no foti yimɓe membre uji assemblée constitutive donc wonno ko yimɓe nogas wattama joni yimɓe 150 neɗɗo ko famɗi foof ɗum ɗo fof kadi tawni wawi wilayaji ɗi fof ne jeeya hen mbi kadi ko fate parrainage joni il faut que ɓe daña kono yimɓe ujunnaji 5 taw ko Mauritanie citoyen ɓeɗo fof taw ko gummi kadi ko feccere e wilayaji taw au moins kene wiyano 10% taw ko wilaya ɓeɗon parrainage kadi rewɓe ne poti représenté hen kan wona 20% en nombre total ɓe mbi kadi ene wayno ko fate yimɓe
signinoɓe dama nandiral ko fate ɗiɗon parti wonno ko yimɓe jeeɗiɗo joni wonti il faut que sappo e joyi neɗɗo mbawa signinde ɗum ɗon taw kadi rewɓe joyani jeeya hen gueɗel ngel mi mbi tan ko tan ko wawde kadi yaadude kadi pour wallude sukaɓe mbi wonde ko oɗo saha joni pour so tawi neɗɗo ndi wonde ene yiiɗi jeeyade e sosoɓe ɗiɗo parti wonti duuɓi nogas wonno ko duuɓi nogas joyyi donc so tawi a heeɓi duuɓi nogas aɗa wawi jeeyede hen ustama wonti duuɓi nogas ɓe mbi kadi ɓe kaali hen kadi mbi wonde ko alay saago kadi ɗiɗon partiji ɓe mbawa kadi uddide bureau ji walla siége uji e nder ko ɓuuri feccere e wilayaji ɗi ɗon e lebbi jeegom kono noon ko wawi wonde fof ko teskitatno oɗo sadio hono partiji lundu surtout hen e konngol makko Biram Da Beydi o haali hen o wi wonde ko ɗum ɗo koti ko hunde nde kanko hoore makko sali hen donc ene woni ko kanko Biram Da Beydi e nder konngol ngol ƴefti ɗum ɗon ko conférence mo wanno toon to Nouakchott hande alhamis nogas jeegom lewru décembre hitande ujunnaji ɗi e nogas nayyi o wi wonde ene wayno ko kanko Biram Da Beydi o siftini kadi wonde ka hande o heptinani victoire hono président jooɗiɗo jappere oɗo sadio Mohamed Cheikhul Ghazouani ɗum noon ko élection ngaji bannoɗe hitande ujunnaji ɗi e sappo e jeenayyi e élection ngaji bannoɗe hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas nayyi kanko Biram Da Beydi kadi o wi wonde ko ministre de l'intérieur mo Mauritanie wawino walla wiidemo yo wonde pour beele mo wawa kañum ko hoore makko dañde parti politique il faut ko wawa heftinde wonde ko Ghazouani ko kañum gagni élection ngaji ɓennuɗi ɗi il faut ko wawa kanko hoore makko yaltinde Samba Thiam ruyde ɗum e coalition mo Samba Thiam soutien-nomo o wawa kadi kanko hoore makko toñde walla yennude hon ancien président Mohamed Ould Abdel Aziz pour o wiya ɗum wonde ko neɗɗo corrompi kanko Biram Da Beydi o wi wonde ko ene wayno ko ɗum ɗo fof o salimo ɗum ɗiɗo condition ngaji fof salimo o wi wonde ko riwata jamais o yaltinta Samba Thiam jamais e coalition mo ganduɗa ene kañum hoɗum heftininomo hen abinomomo o kadi o jogonani heftinde kadi résultat ji élection ngaji ɓennuɗi kadi o wawata kanko hoore makko jogorani wonde darade mo bonandeji contre ancien président Mohamed Ould Abdel Aziz fo wi kadi woni projet loi mo ganduɗa kamɓe conseil des ministres mo ƴefti ñande alarba ɓenɗo o wi ɗum noon ko projet mo ganduɗa en ko jogorani hankkadi wawde wallude hay parti goto créede e tugnade kuule kese ɗe ɓe mbaɗi hen ko hunde nde ganduɗa jogorani wonde ma garti kadi ɗum ɗo desuji mum hono kanko kadi Samba Thiam gaddiɗe FPC kanko hoore makko waɗi déclaration porte e oɗo projet de loi ɗum noon kadi ko rejetde ko conseil des ministres waɗi ko ma en gartu hen jañoɗen hen e balɗe garoje toon to Sénégal ko janggo ɗamina hono kanko premier ministre Ousmane Sonko ma o ar toon to assemblée mabɓe national ɗum noon ko 10 heures heure subaka ɗum noon ko arde wadde ko wiyete déclaration makko politique général ɗum noon ko hunde jogornode fonnode wande guila kamɓe ɓe kefti laamu tugnade kadi constitution mabɓe ko yamiri kono noon sibabude caɗele ɓe jogino kamɓe ardiɓe laamu ngu surtout en kamɓe parti Pastef e député ji gonɗo toon oɗon saha taw surtout majorité ɓurno hewde hen ko yimɓe lundiɗo ɓe laamu ɗum waɗi ɓe jaɓani wadde ɗum hadi ɗum woni kadi ha assemblée oɗon sammina woteji ƴefta no wayno ko oɗo saha joni ko kamɓe jogui majorité donc gargol makko toon ko arde haalde holko woni kamɓe koɓe ganni wadde gouvernement mabɓe kesso gonɗo toon mo Bassirou Diomaye Faye ardi ɗum noon ko pour ko mbiyata programme hitande ujunnaji ɗi e capanɗe joyyi e caggal muɗum so tawi o waɗi o déclaration o gasni ha o nakima yimɓe kadi namdo mo surtout ene député ji gonɗi e parti ji lundu walla gonɗi e parti ji makko caggal muɗum ɓe mbi ɗamini wonde ko maɓe mbatta ɓe vota ko fati budget leydi Sénégal ɗum noon taw ala débat baɗɗo seeɗa ɗum noon ko ene wayno budget eɓe ɗamini vote ɗum ko adi capanɗe tati e goho lewru décembre hitande tugnade hande habaruji gomri toon to Sénégal habaruji men international hande toon to Sénégal en woni ko jibru mawdu woni toon ɗum noon ko hakkunde laamu makko kanko Bassirou Diomaye Faye surtout ene tawde ko goto suruji walla conseil ji makko kanko Bassirou Diomaye Faye biyeteɗo professeur Cheikh Oumar Diagne kañum hoore mum wanno konngudi ɗum noon ko konngudi caggal kañum hoore mum nde fottino e télévision goto biyeteɗo Fafa TV kanko Cheikh Oumar Diagne o haali toon o wi wonde ko tirailleur uji ɗum noon ko yimɓe walla ancien combattant ji fellanoɓe toon to Thiaroye walla arnoɓe toon seppoji men contre armée française ha pella toon o wi ɓeɗo ko yimɓe ɓe ganduɗa bonɓe ko yimɓe client ji ko yimɓe o bonniti ɗumen d' abord ko kamɓe tirailleur uji ɗi famille mabɓe koɓe portuɓe plainte oɗo saha joni pour wiide wonde ko kanko Cheikh Oumar Diagne fotanade ɗum surtout kadi ko weñi hen wonde ko hono mo woni conseiller muɗum namɗomo yo won conseiller muɗum ministre hono Bassirou Diomaye Faye kañum hoore mum yamirino oɗon ñalawma
yo woni ñalawma manditare ɗum noon koye wodde fedde toon to leydi Sénégal holko wawi kanko arde kadi omo haala ɗum ko wawi wonde holko woni sababu mo haala ɗum fof ko kanko professeur o kadi mon continue hande wi wonde ko haalno ko yaltani hen siftinde on tan ko kanko hoore makko ene wayno ko omo jogani ɗum gandal kono ko wawi wonde fof ene wayno ko oɗo saaha joni noon joguiɗo konngol laamu Sénégal haali wi wonde ko oɗo saaha hono gouvernement leydi Sénégal kañum hoore mum yaadani hono haalluji makko kanko Cheikh Oumar Diagne haalɗi ɗum noon ene wayno oɗon joguiɗo konngol haali ɗum hannde ko ñande 26 lewru décembre ɗum noon haali ɗum hannde wi wonde ko Cheikh Oumar Diagne haali ko haalno ɗum ko ñande 21 lewru décembre ɗum noon ko toon télévision biyeteɗo Fafa ene wayno ko kanko Cheikh Oumar Diagne o haalino wi wonde ko kala arɓe oɗo saaha joni ene peerta ko fati e manditare pellugol ɓeɗo henna terroriji toon to Thiaroye o wi ko ɓe ganduɗa ɓeɗon terroriji ko soldateɓe coloniuji gonno o wi ɓeɗon terroriji ene wayno ko de traite no wiru ɗumen ni ko yimɓe bonɓe kadi ene mbayni ko kañumen koyemen kabno koye frère uji mumen mbari yimɓe hono mumen taw ko e nder leydi mumen kañum hoore mum pourtant beele ne keeɓa kalis ɗum noon ko haalluji ne wayno oɗo saaha joni e welani kamɓe famille e tungnade kadi habaruji gomriɗo hande radio France international hono ñande 26 lewru décembre hono kamɓe fédération africaine de descendants de tireurs sénégalais ɓe ɓurti plainte contre Cheikh Oumar Diagne ɗum noon e wayno ko Cheikh Oumar Diagne ko ministre kadi ko conseiller à la présidence toon ko taw ko Bachir Diomaye Faye nomi ɗum ñande Allah ɓennuɗo ko ñande hen tan kañum ko hoore makko o woni poste makko ko wawi wonde fof kaɗo haalane jiiɓi toon to Sénégal ko jiiɗa ɗum ɗon hono kanko Macky Sall e tungnade kadi konnguɗi gummiɗi toon to avocat makko o portini kanko hoore makko plainte on haalluji kalateɗi wiya wonde komo yitama compte goto ne waɗi kene wona ujunere milliard franc CFA ɗum ko compte gonɗo toon to Singapour kanko Macky Sall o haalani holmo porti plainte o wi o porti plainte ko ex ɗum noon ne wayno ko tungnade kadi avocat makko biyeteɗo Antoine Wey o wi ɗum ɗon ko hunde nde ganduɗa kamɓe procureur mo Sénégal eɓe poti kan andude hol créé oɗo compte mo wona gonga ha surtout kene haala hen Macky Sall walla ne haala hen laamu muɗum ɗum noon ko hunde nde ganduɗa en eɓe poti yitude ɗum ko yaaci e kadi eɓe poti andude hol baɗɗo ɗum ɗo kadi ko hunde nde ponno andude guila adan kala nde are mabɓe nde e tungnade kadi datewji ɗi rokki kanko avocat o wi d' abord ko numéro baɗaɗo hen o wiyete ko IBAN numéro o ene wayno ko numéro o waɗi ko lettre uji ko wiyete GB ɗum noon fiti ko Grande Bretagne alors ko compte mo biyaɗo o woni ko Singapour numéro kon kadi kalaɗo hen kadi ko correspondant e numéro IBAN baɗaɗo hen o ɗum ɗo foof ko hunde lutodirde ça veut dire ko baɗɗo ɗum o hawnaki won ko yinno wadde kono noon o wawani wadde ɗum ha no moƴƴirni ko wawi wonde fof ɗum ɗo ko opération ngo mbiyata fraude ko hunde kadi waɗande pour tan ne bonna inde bawɗo wonde fof ko ɗum waɗi kanko Macky Sall o porti plainte pour ko fate ex o noon firti ko wonde ko kala bannoɗo ɗum ɗon soit koye laamu jeeya walla wona laamu jeeya tawde laamu hutirmo ɗum il faut ko ɗum ɗon yiite ko ɗum waɗi hono kanko Mimi Touré noon kadi siftini noon ko oɗo saaha joni ko conseillére hono kanko Bachir Diomaye Faye e kadi ko menɗoɗo wonde kañum hoore mum e gouvernement mo Macky Sall o haali e nder konnguɗi ɗi o haali kadi wi wonde ko plainte mo Macky Sall waɗata ɗum ɗo fof ko yejjitinde yimɓe holko haalate oɗo saaha joni ne wayno koye wiide makko kanko Mimi Touré won goomu laamu toppitiɗo ko fate compte uji ɗi ganduɗa tuumaɗe oɗo saaha joni ne mbaɗi caɗele oɗon enquête ma continue ɗum ɗo fof ene wayno ko portude plainte yoni yejjitinde ko haalate ko ene beele ko yillete ko beele ɗuɓina siftinde on tan ko kanko Mimi Touré ene wayno ko duuɓi 12 kanko hoore makko wonino laamu Macky Sall o wonino hen o wonino ministre toppitiɗo ko fati affaires étrangères o wonino kadi premier ministre o wonino kadi poste uji kewɗi kono oɗo saaha joni ene wayno ko kanko ɓuuri wonde neɗɗo ñaɗanɗo pour Macky Sall habaruji men international hande toon to Guinée Conakry hono kamɓe jeeyaɓe force vive toon to Guinée ɗum noon ko plateforme ko fedde partiji lundo gonɗi toon to Sénégal pelle goɗɗe gonɗe hen kadi ko mbiyata société civile kañumen koye men en wayno oɗo saaha joni beltaki ko laamu militaire uji gongu toon to Guinée yiiɗi wadde oɗo saaha joni en wayno ko e wiide mabɓe ko ñande 13 lewru décembre hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas nayyi nden wonno délai mabɓe cakkitta pour wonde ko laamu e juuɗe civil en gouvernement leydi ndi ɗum noon kadi ko gueɗe ɗe ɓe nanodirno e CEDEAO gueɗe kadi nde ɓe nanodirno e kamɓe partiji gonɗi toon to Guinée Conakry fof jonte ɗiɗi ɓennuɗo hono porte parole gouvernement mo Guinée
haali wi wonde ko alay sago datta o kadi change sabu oɗo sadio ɓe goni koye matude holno laamu foti jooɗorade toon to Guinée ɗum noon taw ɓe dokkani hon précision ɓe kaali kadi e nder communiqué ɗum kaali kadi mayni ko kamɓe laamiɓe kadi ɓe mbi oɗo sadio ɓe jiiɗi ko ƴeftude kadi formude ko mbiyata transition taw ko gouvernement transition civil en taw kañumen e jooɗo hadde laamu ngu walla hadde doole laamade fof arta juuɗe civil en communiqué maɓɓe kamɓe o ndeɗo fedde wiyetede force vive de Guinée ɓe mbi ko ɓe ɗaɓɓi tan ko yaaci wonde ko alay sago transition waɗe taw artiri ko juuɗe civil en ɗum noon ko mbi ko wonde ko ya garta baɗɗete ɗo fof ene wayno oɗo sadio koko hunde ɓeydide segnude parti ɗi fof habaruji men international cakkitoɗen ko toon to Mozambique ko famɗi fof 125 neɗɗo maayi toon ɗum noon ko pelɓodiral gongal hakkude kamɓe militaire ji Mozambique surtout ene kamɓe kadi seppoɓe toon taw ko civil en ɗum ɗo fof noon ari ko caggal nde kamɓe e nder commune ko min mbaɗi ñande altine men ɗo ɓe mbi wonde kono biyeteɗo Daniel Chapo donc candidat parti jeeyaɗo Frelimo gonɗo e laamu gila indépendance leydi ndi gila hitande 1990 e capanɗe jeeɗiɗi ko kañum gañi woteji maɓɓe mbaɗanoɗi ɗeɗo balɗe ɓennuɗe woteji ɗon e wiide maɓɓe ene wayno ko kanko Daniel Chapo dañi 65,17%. ɗum noon ne wayno ko ha hande nder communiqué o haali wi wonde ko kanko ƴeftata laamu koye hakkude janvier ko wawi wonde fof ene wayno opposition taw ardi ɗum ko neɗɗo kadi kañum hoore mum ko jaydenke wonno e télévision maɓɓe kañum hoore gonɗo oɗo sadio joni caggal leydi biyeteɗo Venancio Mondlane yeddi ha werlima ɗiɗon résultat ji wi wonde ko ɗum ko fenade en wayno alhamis hande o kanko hoore mum wawi wiide wonde ko doole laamu jogui ɗum surtout yen militaire uji ɗi hutortoɗo sa joni kañumen koyemen gujjata kaake jawdi leydi ndi e kañumen koyemen jahar kadi no bonna kala ko civil en joguino laamu ngu hutoro pour prétexte wiide wonde ko kamɓe seppoɓe ɓe ko kamɓe mbaɗata bonnata deejo leydi ndi e wiidema ko kadi wi wonde ko seppoji maɓɓe kamɓe koye maɓɓe ɓe toɓɓi ko conseil constitutionnel leydi ndi ene wonde keftinɗo ɗiɗo woteji taw wona ko woteji ɗin wona gonga e commission électorale ene wonde kadi parti Frelimo seppoji maɓɓe ko ɓeɗon goƴa par ce que ko ɓeɗon goni responsable fraude électorale baɗɗeteɗo toon to Mozambique wawi wonde fof ene wayno deeƴere ala toon oɗo sadio bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diosane mbino ni min jafnima kadi ɗeɗo balɗe fof en way noon dande koko nanggano ɗum woni en garani kono noon so Allah jaaɓi min gartu janggo kadi habaruji meɗen e ɗemgal Pulaar siftindon tan hande ko alhamis 26 lewru décembre hitan 2024 ɗum noon ko musidɗo moon Amadou Touré haldanawo men yen mbaalo jaam ha janggo kadi so Allah jaaɓi on jarama.